jeen ñelle mon bandirabe wu bi télévision Sahel TV gondo do nak so do wuro la marko li di mauritanie min ngari adantu ju bande kabaru je dem gal pula rasewe koy asetando ko buri tengtu de kabaru ji meden ñi ba mo ando ko ni sifori hono li di meden mauritanie mawni ni sebe ke di ko aljuma hin ki dum ko ñala mo bindre yam ko ra sa bange rab adum non kam ko sebe ke di ko jago do kel fina do ko yewiti e gede rendo e sukabe biete do mari min to bilal wa hin wadde sebe ke di ko wadde hal nda makko dum ko ton to pale de congrès de atono ko ton sebe ke di ko ke o yubina non o rew be hebe sebe ke ko liggo tobe sebe kede ko yen nokkuji kebino sebe kede ko tawtore dankal do potti tal dum nan ko nyalawma sebe kede ko windre yam ko sebe kede ko rewbe dum nan wonande sebe kede ko wejjoji walla sedam faguji kebino rakkede wonande be dum rewbe mabbe golle mudum montini sebe ko ngendi men amoreten kanko jagodo kelfina do ko yewiti sebe kede ko sukabe coftal balle ko kanko ardino sebe kede ko tawtore no sebe kede ko wejjoji biutudi ko yewiti e pine e ganyo no mauritanie nabe sewe kedi ko lejji modom nde taw no wadino sewe kedi ko nokkuji be mbadi hen sewe ko wejjoji di ngam hollerde sewe kedi ko hanki meden e fina tawa amen gila ko nande cubuji e ko way ko nande hen hono o jagordo kel fina do ko yewiti sewe kedi ko pinal jogido kongol lamo gendi meden woni porte parole du gouvernement non nan kanko no hibino sewe kedi ko yindirde jeydiyankoɓe ko caggal sewe kadi debbatu komo jagorde yibbino alkamisa jawtudo do onde tawno hibbino sewe kadi ko haaldi ɗon ko yewiti sewe kadi ko on jillu mogo hooreji leydi meɗen wonno toon tolonde yippere nde tawno heewino goto e jeydiyankoɓe holliti wonande sewe kadi ko lamdo fota sewe kadi ko hollidi ne nanggani landa kari junggo walla kari ɗum noon kanko sewe kadi ko jagorɗo hibbino sewe kadi ko haalde ko yewiti landaji sewe kadi ko pusadiya di ɗum wonno ko batu gomo jagorde e wiide sewi ko won e ɗemde ɗum noon holli tama sewi ko diddal landaji lunduji naɓe sewi ko dañje candidat sewi ko candidat goto kamɓe kala sewi ɓe pamodira hen ɗum noon holli tama ha e saaha mo gondeno koɓe ronkuɓe famodir gam jewde jogorɗo jaman debele fulla mo leydi ndi sewi koye sukkugoji jogorde yuppinede yitaɗo jinnajiride sappo e jeena sewi komo jeeyaka e landaji mabɓe ɗi ɗum noon ha joni eɓe jokki sewi ko wadde puttitte mabɓe kono noon kam ala moɓe kolliti kam walla moɓe toddi gam wiide ko o jogori wonandeɓe jamo le fulla mo leydi sukkugoji jogorde yuppinede hitaɗo jinnajiride sappo e jeena hono sewi ko fedde fuko koyde gendi meɗen ɗum woni fédération kamɓe ne ɓe kebino yibbinde ko wiyete téléthon ɗum noon kanko hooreji leydi ndi Mouhamadoul Abdoulaziz yibino tawtorede ngal ɗon pottital satunde wari toon to so fédération to noon kanko noon hollitimo rokku équipe gendi a meɗen o fuko koyeɗo kona abbo e million ngaji joyi sewi koye kalis gendi meɗen beele ɓen noon ha mbawa sewi ko tawtore yeede kawguel leyde l' afrique jogol ngel yubbinede yitonɗo jinnaji ɗiɗi e sappo jeenayyi jubbintelguel toon to ker ɗum koto wuuro lamor ko leydi égypte ɗum noon kanko gardiɗo fedde fuko koyɗe gendi meɗen o yetti joom galuji hen tarde muɗumen o yetti sewi kadi ko lamu ngu jaɓɓal fuddi wadde sabangue fuko koyɗe to kabaruji caggal cuuɗi meɗen ko toon to leydi algérie nde tawno aljumma hanki jipinande leydi algérie ɓe kebino yaltude wadde seppo seppo ngo noon ko namdade hooreji leydi mabɓe ndi nde wasata ƴamtude le fullamo leydi ndi sewgo lawol jeeɓol nde tawno kanko gardiɗo leydi ndi biyeteɗo Abdoulaziz Al Boutalfika jaaro e duuɓi capanɗe jeetati e ɗiɗi gonɗo joni a toon to leydi sivis sewi koye safar wi ko ƴamtowo le fullamo leydi ndi sewi ko mudda barto lawol joyi ɓikol ko ɗum maddene noon jibinande leydi algérie ha wonɓe toon to algie e woni guure mawde kala kañumen wadde seppoji muɗumen gam lundade ko etoto wadde ko bandiraɓe tedduɓe koɗum wonno jubbande kabaruji demgal pula sewi koɗo e télévision Sahel TV kala sombode wonde en gonenden kagueno kirane jaam